Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe tedduɓe musidɓe laaɓe dingiral jamma bela on calminama on juurama nduni musidɗo men jallitti Allah yurmomo yaafom kanko e dennangal maaji julɓe no wayno hannde ko manditade dingiral jamma bela hande dañi duuɓi jeere sosono ko 9 mai 2016 hande kadi ko 9 mai 2024 ɗum noon woni duuɓi jeetati eyyi mayno gaɗɗoto ɗon seeɗa siftorten e jamma bela ha sera kadi ko jejjitten en tawno kadi no hunde ɗo fuɗɗotoɗo yimɓeɓe ne keewi yejjidde won gueɗe ma ɓooya hannde yimɓe ciftoro kadi wona gueɗe eyyi jamma bela kañum adi whatsapp jamma bela en wonno ko adi whatsapp uji ɗi kono noon nde yeehi ha whatsapp uji ɗi gaari whatsapp uji ɗi ne wawi tawi ɗi puɗɗi arde men tan ko 2014 fay 2015 eko nandi hen on saaha noon eɗen jewtide musidɗo men jallitti Allah yurmomo yaafom mbiɗen jallitti wat feere noon mbaɗen dingiral whatsapp jinniren ɗum jamma bela mbaɗen jamma bela whatsapp en tawno nden kadi min keewi yewtidde ko faati tarikaji en faati gueɗe goɗɗe gueɗe kewɗe ni ɗum ɗo wawata walluden tan ko mbaɗen dingiral men whatsapp eɗen jewto hen e ko way noon o wiyama bon dingiral whatsapp ɗum holno wonirta est ce que omo wawi o yiide est ce que mbaɗa wawi ɗum créé mbima aɗa wawi ciɗɗan e dara haalat momi no waɗirta o wi joni wadde ko ni tan mbatten joni a waɗat créé dingiral ngal tan mbaɗa kam ha suute mbimami noon o uddi tan e après wudditi dingiral ngal o waɗimi toon admi ko nandi hen ko noon dingiral ngal fuɗɗi joni min mboɗo nanna hen yimɓe ɓe gandumi kanko mo nanna hen yimɓe makko ɓe o andi woni jamma bela whatsapp o fuɗɗima han kadi ne yaaha on saaha noon ala juɓɓude ala batte hay to banggue jewteɗe nden ko jallitti tan aɗanno ɗo adda jewte mum walla min mi ara ɗo mi adda jewtam eko nandi hen ko noon yaruno eyyi ɗum waɗi ɗiɗo taroji e jangde pulaar nde ene wayno ɗum koye fuɗo dingiral ngal jeeya eyyi sibu nden aɗan min mbaɗanno tan komi annama namde ni jallitti aɗan tan adda namde so yimɓe firti jokka goɗɗe so yimɓe firtani kadi adda firti saaha minne mi adda namde so yimɓe firti mi adda goɗɗe so firtani kadi mi firta walla saaha kadi minne mi ara mi wonay addude defte mboɗo tara jallino kadi saaha wonay wadde jarale ko nandi hen eyyi ko noon wano fuɗɗorde ɗum kono ala tan juɓɓudi ñalawma fof ko ɗum ɗo addete ñalawma ko ɗum ɗo yewtete eko nandi hen eyyi joni ko adi noon eɗen gara e jangde pulaar nde ma en gartoy e jangde nde so Allah jaaɓi kono noon juɓɓudi ndi eɗen mbawi wiide fuɗɗi ko 2018 yimɓe hankkadi ne mbaɗi programme mbaɗi juɓɓudi eyyi ñalawma ko ɗum ɗo addete kuule tafa e foof eko nandi hen e on saaha e gardugol kodde joom kanko wonno hoorejo goomu juɓɓudi on saaha eyyi haade goomu juɓɓudi noon ko goomu disno wonno goomu disno kañum jibini goomu juɓɓudi eyyi goomu disno sosno ɗum ko Mamadou Salif Mbaye kanko wonno hoorejo gaɗon goomu jangde quoi eyyi adduno ɗum noon ko jallitti yo Allah yurmomo yaafom ko musidɗo moƴƴo kono saaha kadi omo laawo tan o waɗa désordre aji o finna tan o yaltini yimɓe nden so neɗɗo weeri haalde dingiral ngal walla nannama ɗo dumunno haalani o finan tan o jogo lista makko kamɓe fof o yaltinaɓe ha laaɓa eyyi hankkadi ɗum ɗon noon sasa fof ko noon eyyi guila min yimɓe ɓe nannunomi ha mbawi yimɓe ɓe nannuno eko way noon joni sasa fof somin kallima o wiyata ko eyyi ala probléme ha ɓooya hettoti ko watti o waɗa ko weela o fikkat Mamadou Salif Mbaye noon o waɗi gandanɗa hoorema goomu disno eyyi o sosi goomu disno wonde ha yimɓe so wondi e dingiral kala keɗe mbaɗen pour disnodir noon jallitti o tan yaltodiɗo hay goto tawi disnaki eko way noon ɗum woni goomu disno sosa Mamadou Salif Mbaye sosi ɗum ɗum gondi toon min e makko e jallitti eko nandi hen ɗo fuɗɗorde ɗo joni noon kala kene waɗe koma disno nden noon woni nde goomu disno miiji e foti wadde juɓɓudi eyyi waɗa juɓɓudi kuule lelne programme waɗe ko nandi hen hakkay suuɓa kodde jooɓ yo waɗe hoorejo goomu juɓɓudi ƴeewe kadi ne ɓe wallodirta suuɓa tan won yimɓe ɓe gondu toon
balla mo yuɓɓinde geɗe ɗe ni woni noon Kodde Diop toddama yo won hoorejo goomu juɓɓuti kañum e wallitiɓe mum on saaha noon adan minen min ngalan ko goomu juɓɓuti min alan toon dallis alan toon e mbawi alan toon e ko nandi hen kono kala koɓe juɓɓino ko foti ko programme ñalɗiɗi walla kuule ɗe ko mbaɗe jewtude amen ɓe disno amen e ko nandi hen ni won ɓe pelli tan ɓe mbaɗi min toon min ballodira e wonɗon programme eyyi ni woni noon programme hankkadi ne darnama jamma beela dañi programme ñalawma fof ko ɗum ɗo addete kuule ɗe ko ɗum ɗo ko way noon ɗum ko hedde 2018 eyyi waɗnomo ɗo jewte kewɗe woni hen tan de ciftotanni sa ƴeewi nden ñalawma aljuma o wonanno hen ko jewte diine ceernaɓe ɓe toɗɗono e jewtan woni ceernaɓe jamma beelaɓe ɓe keewi ceerno Amadou Bassir Gaydo en ceerno Aliou Yero Diop en ceerno Mouhamadoul Mansour Ka en ceerno Samba Oumar Diallo en kamɓe fof tan dal ceernaɓe jamma beela kamɓe jewtanno nden ko fati diine e ñalawma aljuma e ñalawma aset ene waɗa daari e darde e tawi ko waɗanno ɗum ko Ndiol Fondou en Djiby Ba en Hamidou Ndiaye ne ko nandi hen ñalawma dimanche kadi ene waɗanno yewtere waccindinno noon ko Jeeram Sam waɗanno ɗum ne wiya gurdam rendo kono ko adi ɗum ne wanno yewtere de elle ko jayre pinal e jaalal leñol dokka noon nden yewtere ene juɓɓino hen yejjinno ɓe guindirno yewtere mabɓe kamɓene yewtere nde yahani no fewi ha ɓoye Jeeram Sam ne kañumne sakkeɗe ari hokka yewtere yo continue eyyi ene waɗanno kadi ni yewtere banggue maago nden kadi ko Issa Diop en e wallidi mum mbaɗanno ɗum waddanno ɗum e Aminata An en e woɗɓe nden elle ko altine waɗanno somi yejjitani ne waɗanno kadi ne yewtere darde debbo e nder galle ardino ɗum ko fayidi ɗi e wallidi mum kamɓene ɓe mbaɗa hen ko wedda ene waɗanno kadi ne yewtere Jimi Pular nden kam ha joni ene heddi musidɗo Idriss Taw ne waɗa hen ko wedda kanko e wallidi makko nden kamɓe ɗo wanno ɗum kamɓe jallis en yo Allah ɓuuɓan ɗum Diaw Tidiani en Demba Ka en e yimiyankoɓe heddiɓe fof tan ñalawma kadi ne alkamisa jallis ne waɗanno jarale ñalawma kadi altine o Djiby Sow en ne mbaɗanno ɗo denɗiragal e ko way noon programme o wano ñalawma fof ne wanno ko addere hen ene woodi kuule mum ko nandi hen eyyi yigui ha ɓooyi noon programme o so gonga goomu juɓɓudi waɗi doole mum foof ƴewde beele programme o yo continue kono noon mataw tawi yimɓeɓe ne wawi haajuji ɗi hewde aduna o ko aduna haajuji jewte kewɗe noon ne gussoro seeɗa so wona jangde nde e saroji ɗi kam guila fuɗɗorde ha joni ene continue eyyi joni sen duttotima caggal seeɗa to banggue jangde ɗo en kaali nden jamma beela kañum nde fuɗɗi nde adan ko jewre tan e namde en ɗum ɗo hen ko nandi hen joni ha ɓooyi nattini hen jangde fuɗɗi wadde jangde nden kadi ala juɓɓuti ha jangde wonde juɓɓuti ala ko ceernaɓe garan tan jangguina alkule hande dokka ɗo alkule mbiya almuɓe yo kal alkule Pulare ne ko nandi hen Allah saaha wone mabɓe mbaɗa tiiɗoji eyyi nden noon fuɗɗorno adi jangguinde ɗo ko barogel gendi nden noon ala almuɓe ñiɓɓe ala kadi ceernaɓe ñiɓɓe o aran jangguina ɗo hande tan jeena kadi ne ɗumnina ha waɗa dumunna kadi ne goɗɗo ɗumnina eyyi ko noon no fuɗɗori ɗum noon foti wonde ko e mayirɗe 2016 barogel gendi jangguiniɗo sakkiɗe mum Mamadou Salim Mbaye kadi ne jangguina ɗo en hokko effort ɗe e jayre final ene ko nandi hen eyi ha ɓooyno yimɓe miiji joni han kadi mbaɗa feere tan mbatta wurnude jangde nde mbatta wadde tan ceernaɓe ene jangguina e ko way noon eyyi Mamadou Salif Mbaye waɗa kañum woni hoorejo goomu jangde kanko noon mo jangguina on saaha noon ko ɗuɗal gotal tan joguinoɗen hono tolno goho eyyi ɗuɗal ngal ne jangguina ko juuti ha hedde 2019 yimɓe miiji joni kamɓe almuɓe yo jangde nde hankkadi ne wattu wadde taɓal manam almuɓe yo jaah ha mbatta wadde reftoji eyyi mbaɗa reftoji mbaɗa ɓetoji so ɓenni dawal tolno gongal beele paye tolno ɗiɗi jara noon jaaka yeeso
nden ni ɗetoji gadani mbaɗa 2019 on sahaa ceerno Hammadou Diop kañum wonno hoorejo goomu jangde ɓenno almuɓe ñande tan ko ceerno Amadou Sow eyyi nden noon tawi almuɓe machallah puɗɗinoma yonde no wawi tawi ko hedde almuɓe hewɓe kono ko nogas e goho fonno ɓerede ñande hen eyyi nogas e goho fonno ɓerede kono mataw won hen ɓe tawtora ko sappo e jeeɗiɗo ɓeeta kono sappo e joyo Allah waɗi keeɓi partagne e hebde fodde namdete nodde kañumen ni kayi dawal ɗiɗi biwal hay so tawi en mbawa limtidde kamɓe fof kono eɗen moƴƴi tan kadi kaalen almuɓe ɓurnoɓe mantinade ñande hen dañoɓe toɓɓe mawɗe eyyi ko Amadou Ba Ngari Polel kanko wonno almudo ɓurnoɗo mantinade e nden ɗon hitande sibu toɓɓe dartetenoɗe ko toɓɓe 50 kanko ñande hen o dañiɗe kamɓe fof Amadou Ba Polel eyyi ndewi hen kadi Diaw Tidiane toɓɓe 50 ɗe kankone o dañi hen gandanɗa hoorema toɓɓe 49 e nder 50 fof eyyi no wonde Harouna Ba kañum ne dañi toɓɓe 49 nder 50 fof e Hammady Samba Sy kañum ne dañi hono ɗum 49 e toɓɓe 50 fof e Issa Makallu kañum ne dañino 45 e nder 50 eyyi joni noon en gari 2020 kadi hitande fof almuɓe ne ɓeydo tolnugo sibu heddiɓe ɓiɓɓe nani ɓe e woɓɓe yiɗɓe ɓennude ɓe kañumen binditi joni jokka e tolnugo ngo gari tolno ɗiɗi ari eyyi on saaha kadi ne wanno kala yiɗɓe janggude tan neɗɗo janggude seeɗa ene jiiɗi jokkade jangde nde ne waɗanno comme ƴewdu ni jalli ɓere jomumen so tawama ne mbawi jokkade tolno ɗiɗi ngo jokko hen eyyi ɗum waɗi 2022 tawi en dañi tolno goho e tolno ɗiɗi eyyi tolno goho ngo kadi 2022 en wanno almuɓe hewɓe kono ɓeeta tan ko nogas e jeeɗiɗo almudo iwo ɓette tan ko almuɓe rewdiɓe duuɗal aroɓe jangde ko ɓen ɓerte ɓe ndewinta ko walla gartan to ɓe ɓetta eyyi kamɓe nogas e jeeɗiɗo ɓetaɓe ɓe ko hen nogas e goho keeɓi partagne hedde eyyi ñande hen almuɓe ɓurnoɓe mantinade hebde toɓɓe ɓurde mawnude eyyi ko Alassane Yero Ndiaye namdeteno ñande hen ko toɓɓe 50 no wayno dañiɗe kamɓe foof e Demba Ka Gawlo ñoolaɓe kañum ne dañino toɓɓe 50 ɗe kamɓe foof dartetenoɗe ɗe wondude Moukhtar won dañi toɓɓe 50 dartetenoɗe ɗe kamɓe foof e Malick Dia dañi toɓɓe 49 e nder 50 toɓɓe dartetenoɗe ɗe e Fama Seydou Kane kañum ne dañi toɓɓe 49 e jeenayyi e nder 50 en ɗon toɓɓe dartetenoɗe ɗe eyyi ɗum ɗon ko tolno goho 2020 joni en dañino tolno ɗiɗi wonnoɓe tolno goho ngo paari tolno ɗiɗi eyyi ɗen ɗon ñande hen kadi ne almuɓe ɓurnoɓe mantinade ɓe sibu nden kadi no mbiɗen ni tolno goho nden taw ɓeydima seeɗa kono ɓeetano ko almuɓe 16 en 12 keeɓi seeɗanteje ɓurnoɓe mantinade e nden ɗon hitande almuɓe gadano ko Alassane Diallo nder Ɓalejo Samba kañum dañi toɓɓe 50 nden darteteno ko toɓɓe 60 o dañi toɓɓe 56 e nder 60 tantude Issa Makallu kañum dañi toɓɓe 54 e nder 60 wondude Amadou Ba Polel dañi toɓɓe 56 e nder temedere nayo ɓiijo ko Diallo Moussa dañi toɓɓe 54 e nder 60 joyo ɓiijo o ko Abou Sall dañi toɓɓe 52 e nder 60 eyyi joni noon en gari e 2021 tolno goho ngo ɓeydima machallah en dañi tolno ɗiɗi wonnoɓe tolno ɗiɗi ɓe kadi ne paati tolno tati nden noon woni hankkadi yimɓe miiji joni jangde nde yo watte waɗede bererɗi mum natta jangguede ɗo e dingiral mawgal ngal sibu nden ko ɗo tan janguerno ɗo e Jamma Bela
an kadi ne watti seerde joni tolnugo ngo waɗa comme no tolnoji ni tolnugo A tolnugo ba e ko way noon waɗi tolno ɗiɗi e tolno tati joni mi waɗa banggue yoɗi jangge banggue mabɓe jangge banggue mum wasa janggede dingiral mawgal ngal nden ma yimɓeɓe gandu yiɗɓe janggude ɓe eɓe jiiɗa janggude ɓe wasa wonde tan yimɓe ɗo goni ɗo ene ñukki ɗo tawi janggani ko nandi hen eyyi ni woni seerda waɗa banggue eyyi joni 2021 no mbiɗen ni tawi tolno gongo ɓeydima feccama tolno ɗiɗi e tolno tati tolno goo 2021 ñande hen ɓetano ko capantato e tato almudo eyyi kono heeɓi tan ko nogas e jeeɗiɗi eyyi almuɓe ɓurnoɓe mantinade ñande hen ko Fatimata Samba Sy nden toɓɓe namdetenoɗe ko toɓɓe 5 kanko dañi toɓɓe 5 ɗe foof nden ni fuɗɗi yo Allah yurmo jalli yo heɓɓe kono ɗeɗo toɓɓe ene foti hokkede jeenaji elle o hokkinomo jeenari deftere walla defte ko way noon defte Pulaar eyyi rewi hen kadi ne ko Seydou Oumar Diallo kañum dañino ñande hen toɓɓe 49 e nder 55 e Samba Kalidou Dia on dañino toɓɓe 49 e nder 55 e Aboubacry Makallu kañum ne dañino toɓɓe 49 e nder 55 e Idrissa Sow dañi toɓɓe 49 e nder 55 kala tolno ɗiɗi 2021 ñande hen kadi ne ɓetano ko 16 almudo kono heeɓi heɓde fartan keeɓi seedanteje mumen tan ko 13 almudo eyyi ɓurnoɓe mantinade e nden ɗon hitande ɓurɓe hewde toɓɓe ko Hasimiou Yero Diallo kañum dañi toɓɓe 53 e nder 60 e Oumou Abouba dañi toɓɓe 55 e nder 60 e Moukhtar Won dañi toɓɓe 55 e nder 60 Aminata Dembane woni jontaɗo Guenar dañi toɓɓe 49 e nder 60 e Malick Dia dañi toɓɓe 45 e nder 60 eyyi to banggue tolno tati ngo ñande hen almuɓe kadi famɗi doole seeɗa si no mbinoɗen aɗani ni ko almuɓe rewintoɓe ɓe tan ɗefte eyyi aroɓe jangde ɓe ñande hen ko almuɓe jeeyo heɓno ɓetede kamɓe ɓurno rewinade kamɓe fof kadi Allah walliɓe ɓe keeɓi fartan kamɓe fof ɓe keeɓi eyyi ɓurno hewde hen toɓɓe e nden ɗon hitande ko Alassane Diallo heeɓi toɓɓe 54 e nder 60 e Amadou Ba 52 e nder 60 e Abou Sall toɓɓe 47 e nder 60 e Diallo Moussa Samba woni hande o hoorejo gomo Djubbuudi dañi toɓɓe 46 e nder 60 e Issa Makallu dañi toɓɓe 36 e nder 60 ɗum ko 2021 noon woni en kaali tolno goo tolno ɗiɗi ha tolno tati ɓeɗo dañi wonɓe tolno tati kadi ko kamɓe patata tolno nayyi eyyi ɗum noon bandiraɓe joni kam mataw mbaten wadde tan ko tonggol en jiiɗi yewrude ni kono saaha kadi mataw ɗum paama tan pour kartaji jeere ko way noon eyyi joni 2022 ɓetano ko almuɓe tolno goo ɓe ko nogas e jeenayo almudo ɓeeta e nogas e joyo kiɓi heɓde eyyi Abou e Moussa Abou Kane kañum heɓno toɓɓe namdetenoɗe ñande hende foof 55 Ibrahima Oumar Koumé kañum dañi toɓɓe 49 e nder 55 Seydou Yaya Sarr heeɓi toɓɓe 49 e nder 55 joni tolno ɗiɗi ngo kadi ha hande ko Isaka Ndiaye kañum heɓno toɓɓe 55 dartetenoɗe fof eyyi rewi hen ko
Sow kañum dañi kadi ha hande toɓɓe capanɗe 4 e nder capanɗe 5 fof e Oumar Sarr dañi toɓɓe 45 e nder temedere fof eyyi nden ɗon hitande kamɓe almuɓe tolno ɗiɗi ɓeta ko 17 almudo kono heeɓi feɗanteje mumen tan ɓennude ko 12 almudo eyyi tolno tati ngo kañum ɓerano hen ko 11 almudo ɓerno 10 heeɓi hen hebde seeɗanteje mumen ɓurno mantinade hen to banggue toɓɓe kewɗe o Hasimi Siré Diallo kañum dañi toɓɓe 52 e nder capanɗe 60 e Seydou Abouba dañi toɓɓe 55 e nder capanɗe 60 no mbiɗen ni en dabɓiɗinto tan enquête e 2023 tolno gongo ñande hen ɓerano ko 16 almudo kono 13 keeɓi en tawno ɗo kadi tawi jangde nde usirima dole ɗe gusima eyyi ɓurno mantinade ñande hen e ɓurɓe dañde toɓɓe ɓe ko Aissata Kane dañi toɓɓe 49 e nder capanɗe 5 e Aliou Harouna Ba 49 e nder capanɗe 5 e Baray Guissé 49 e nder capanɗe 5 ɓerano ñande hen ko 16 almudo mbiɗen ni 13 keeɓi eyyi woni tolno goo 2023 ha hande tolno ɗiɗi ko 21 almudo ɓeeta 20 keeɓi eyyi ɓurno mantinade banggue toɓɓe ɗe ko Ibrahima Ndiaye dañi capanɗe 3 jeetati e nder capanɗe 4 kala Fando Almudo Dia capanɗe 3 e 6 e nder capanɗe 4 kala Boubou Ousmane Sow capanɗe 3 e 4 e nder capanɗe 4 kala woni tolno ɗiɗi joni tolno tati ngo ko Isaka Ndiaye ɓurno mantinade ko heeɓi kañum dañi toɓɓe capanɗe 51 e nder capanɗe 60 e Fati Salif Sow dañi toɓɓe capanɗe 47 e nder capanɗe 60 eyyi Fatimata Samba Sy capanɗe 4 e 4 e nder capanɗe 60 Oumar Sarr capanɗe 4 e 4 e nder capanɗe 60 Abou Sy capanɗe 4 e 1 e nder capanɗe 60 eyyi ñande mum ko almuɓe jeenayo ɓetano kamɓe jeenayo ɓe fof kadi ɓe keeɓi eyyi ɗum noon en kaali tolno tati tolno 4 ngo nden almuɓe hay hen goto ara rewidaki eyyi Abouba goto waddatno hen waɗi kanko goto ɓeeta e nden ɗon hitande 2023 nde tolno 4 ngo kanko goto ɓeeta kanko goto no heeɓi toɓɓe gandanɗa hoorema capanɗe 4 e 6 e nder capanɗe 60 nden tawi kadi tolno 5 yahama wona tolno 5 foti wonde ko almuɓe hebleteɓe gam mbawa jangguinde eyyi heɓanoɓe kadi wattede toon ɓenne kadi ne keeɓani ha hande e rewidade Amadou Ba Poolel goto aranno hen ɗum waɗi kanko goto ɓeetani kanko ne gonɗon tolno 5 woni ɓeeta gam heblano gam watta gam o wawa jangguinde ko wayno eyyi ɗum waɗi kanko heɓno toɓɓe capanɗe 4 e nder capanɗe 5 toɓɓe dartetenoɗe ɗe eyyi ɗum noon eɗen mbawi wiide wadde tugganma 2019 ɓayanma 2023 almuɓe hewɓe ɓeetama hen hewɓe kadi ne keewi seeɗanteje mumen seeɗanteje ɗe foof ene gona 163 seeɗantagal jaltugal ɗen ɗon seeɗanteje kadi ha hande eɗen mbiya hen almuɓe kala dañoɗo seeɗantagal Jamma Bella yo andu seeɗantagal ngal ne wawi hutorade ɗum banggueji goɗɗi presque Jamma Bella hande o dañi kayitaji keptinaɗi to banggue laamu eyyi ɗum waɗi seeɗanteje noon 2019 2020 2021 ɗen nene juuɗe men ɗen seeɗanteje jalti ɗum waɗi kala cogluɗo seeɗantagal mum mo heɓano so jokkodiri e men tan yo andu seeɗantagal mum men ɗo 2022 et 2023 2022 tappuno seeɗanteje ɗe ko Seydou Abouba e on saaha taw yimɓe ngala kalis ɗum waɗi jaltinani seeɗanteje ɗe ɗum waɗi jokkodirɗe makko foof walla so yimɓe dañi kalis ne mbawi yaltinde en seeɗanteje 2023 kadi tappuno ɗum ko Idrissa Taw nden kadi tawi keese men ala kalis kono ɗen foof so jomum en jokkodiri e makko ne mbawi hebde seeɗanteje kadi dingiral ngal hoore mum so dañoyi ne wawi yaltinde ɗen seeɗanteje
eyi joni noon eɗen garta han kadi mataw e uddude ndeɗo yewtere ngal ɗo dawal en jurnima seeɗa noon ko ɓeyti e jangde nde tawno hande jamma so Allah jaaɓi ceerno Amadou Doula ma aroy saari jangde nde ɗum waɗi ɓurɗen yañade on fannu joni kam garten ko yettude e jarnude dendagal serɗe jamma bela fof e kuuɓal e kuuɓal eyi eɗen nduwno hen kadi musidɗo men Dalli Allah yurmomo yaafo kanko e dendagal mayɓe julɓe gonɓe sawabu kadi ni ngal ɗo dingiral hayni fof mbawɗen fottude ɗo eɗen jetta kadi dendagal sernaɓe jangguinoɓe jamma bela nennoɓe jangguinde ɗo kadi ha hande enen jokki e jangguinde ɗo haalpureɓe noon mbimo limti juuma kono tan mami ndew so tawi mi yejjirani somi kala momi limtani hen kadi gandon tawata mataw ko yejjidde eyyi ɗum waɗi eɗen jarno dendagal sernaɓe jangguinoɓe ɗo ha e mennoɓe jangguinde eɗen puɗɗoro hooreɓe ɓe guila e ceerno Mamadou Salif Mbaye ɗum ko wonno hoorejo gadano goomu jangde e ko noonne ceerno Kamalenko Diop ceerno Hammadou Diop kanko ne woni no hoorejo goomu jangde ko ceerno Amadou Doula kañum woni hande o hoorejo goomu jangde ene wayno sen limti ɓeɗo hande yonatno hankkadi ne wayno en kaali sernaɓe fof eyyi kono en jejjitta hen mbaɗo hen no baroguel ngendi kañumne ko ceerno jangguinin ɗo eyyi Amadou Dia mo firi yimmi kañumne jangguinin ɗo baɓe hen no ceerno Diayri Pinal ceerno Guelo Ngalso ceerno Yildou Ndongo ceerno Abdoulaye Ali Ba ceerno Ourourou Ba ceerno Abou Mamadou Sy ceerno Abou Daouda Sow en eyyi ceerno Mamadou Mané ceerno Yaya Ndongo ceerno Hasim Sall e ceerno Maymoun Oumar Diop ceerno Dieynaba Kayya ceerno Ndiol Fondu ɓe ɗeɓeni yejjidde Ndiol Fondu koye sernaɓe addiɓe jangguinde dingiral ngal jeeya ɗum noon kamɓe fof ɓe jettama ɓe jarnama hawnaki kadi so tawi won hen mo jejjinmi mi siftoro mi arta hen so Allah jaaɓi eyyi eɗen jetta kadi eɗen jarno Kodde Diop o woni no hoorejo goomu Jubbuti ha hande kadi omoye goomu Jubbuti o waɗi golle badde fayida nde o ardinano goomu Jubbuti nde gila to banggue jangde ha to banggue Jubbuti ɗo fof ɗum sernaɓe ɗe adan kañumen jangguinanno tan koye yerlitade sernaɓe jangguinannoɓe gila nden ha hande ni hay goto mabɓe namdaki ko ɗum ɗo joɓatemi walla ko ɗum ɗo dokkarimi walla somi hokkaka ɗum ɗo mi jangguinta ala koye yerlitade mabɓe waɗi Kodde Diop noon miidi goto mabɓe foof so lewru maayi wooda ko neldi ɗum wallitoro connexion mum sernaɓe jangguinannoɓe ɓe adan ko noon wano eyyi yeehi ha ɓooyi jamma bela o waɗi ɗo kees o beele wawa naftude dingiral ngal guila programme uji mum foof e ko way noon yimɓe ndenndi ɗo kalis kam kene wona hedde capanɗe 60 ujunere en CFA eyyi ɗum waɗi noon nde yimɓe jegui ha dañi kees mumen dañi kalisal seeɗa mbatti ittude hen ne dokka sernaɓe ɓe dokka ɗumen ballitoro connexion mumen lewru mayde foof eyyi kadi lewru mayde foof daña ko guittina ene dokke hen ballitoro kañumen koye mumen sengde mumen eyyi ko noon wano yimɓe ne dokka hen mataw ha ko joguino gasi walla ha baadi gasde ko way noon eyyi e ngal ɗon dawol kadi tawi Diallo Moussa kañum ari waɗama hoorejo goomu jangde kanko ne omo yette omo jarne e darde makko wonde fayida kanko no darima hen so Allah fodde bawɗe makko e fodde kattanɗe makko eyyi o ligguima goomu ngu o yaade mabɓe o dusodira e mabɓe o waɗi hen foof ko wawno eyyi hawo miiji ni almuɓe ɓe kay ne poti wadde piiye mbatta fiide ngam wallidde sernaɓe ɓe e sengdi mumen eyyi manam kala almudo e lewru foof yo fii temedde ɗiɗi e yeeru on kalis rendine watta hokkede sernaɓe ɓe ballitoro sengdi mumen sibu mataw mo miijino ko yimɓe joguino e kees ko fayi koye gasde nde noon so gasi taw yimɓe ne jogui kam to ɓaggi ɗum waɗi kanko addi nden ɗon feere wono mo yette hen omo jarno hen yo Allah yomo moƴƴere eyyi eɗen jetta eɗen jarno dendagal bandiraɓe ɓe foof kamɓe foof ɓe tinnima ɓe jaggi dingiral ngal so Allah sa ƴeewi hayde seedanteje gaɗanɗe jaltata 2019 nden kam goomu tawi ne heddora kalis ɗum waɗi kañum yaltini ɗen ɗon seedanteje
e ballal hoorejo goomu jannga on sahaa ceerno Mouhammad hoorejo goomu jubbude kodde jobbe 2019 on noon e 2020 kadi ceerno Alassane Yero Ndiaye kañum yoɓi ɗe ɗon seedanteeje yaltina ko way noon 2021 musidɗo men kadi ne Malick Dia kañum yoɓi yaltini seedanteeje ɗe ko way noon ɗum noon kamɓe fof ɓe jettama ɓe jarnama Allah yoɓɓe moƴƴere eyyi ɗum noon bandiraɓe mi rowɗo tan ɗum noon on jarama on beltanama kala kadi ko tata hen oɗon ñaaga yafuya anno haala weɓani wasata kadi woodi ko jejjidɗen hen ɗum noon Allah jarama on jarama min musidɗo moon Hamidou Ndiaye